mi salmini on ɓiɓɓe ñeyɓe e ley kawral ñeyɓe ngal alhamdulillahi rabbil alamina e keɓi moƴƴere fulɓe men nootike en onon ñeyɓe ɗum noddaɓe en fof nootike ɓe nootaki fof du hakkille mum wonga ko jimmi famminde en sowtasi e wertasi baale meɗen ƴaɓɓinoɗe en keeɓi sukaɓe meɗen gurtini baale meɗen ƴaɓɓinoɗe ɗe ɓe kawri e majjum du ɓe keeɓi hakkille law sowtasi e wertasi ɓe gaɗi hooreɓe muɗum du juggal Hammadi Alpha Mankara ko jokki ɗum Amadou Sango Soy kañum woni secrétaire makko ndenno kawral meɗen joni ngal ɓe teddinama wiyama yoɓe ngar ɓe ɓiɓɓe ñeyɓe ndenno min ɓe gaɗi sowtasi e wertasi fof président de d'honneur min ɓe gaɗi min ɓe mbidu nooto e dow inde sowtasi e wertasi kala ko laamɗo waɗi ko hawra ɗo fof mi haaltana ɓe min woni barikinoɓe président de d'honneur assalamu aleykum wa rahmatullah saɗi baramaju ndenno caggal kanko baramaju mo walde sowtasi e weltasi en noddan yirwere pulako so keƴaɗo maɓɓe gonɗo ɗo yo Amadou Ali Bokum hokkama konngol assalamu aleykum sakiraɓe mi kaƴaɗo yirwere pulako président yirwere pulako mi wara ɗo Alaji Sidibé e vice président amen Asamaou Bari so ñayɓe noddi wajiɓe noote ko wala kano nootede ɗum wala mo fulɓe kaani nootede ko foti ñeeɓe sabi sana ñeeɓe hannde taw kulle men ɗe fuɗe ɗe majji sabi min hannde Allah e waɗi so ɓornimi ko ɓornimi hannde ko kofino nganmi ko fof ko ñeeɓe moƴƴini ɗum kon ɗum ndika ko jiimi tinnoɗen tiiɗen e ñeeɓe ɓe a faami sabi kulle ɗe fof ɓe mbawi moƴƴinande e tawi fe kasiddina e tubako bon ɗum ne ko kalnami on tan haalaji e yimɓe an tiiɗi sanne ene min gana wawɓe haala sanne o dartami en tant kamɓe du Allah waɗi ɓe gaɗi bureau maɓɓe ɓe tinno faa ɗo hata ɓe nangodira so ɓe jii oñiɗo les bureau o ɓe nodda ɗum padi ɓe kaɓa e muɗum padi ɓe nodda ɗum ɓe pammina ɗum ko oñi ko ɓe dartina ɗum so jaɓɓi ɗum dartami on assalamu aleykum Amadou Ali Bokum a jarama e fulɓe walde fulɓe woɗeɓe ɗeɗɗe tuta kaɗame so Hammadou Almami so won ɗo kanko ngol e inde fulɓe woɗeɓe ɗeɗɗe tuta kaɗame C'est bon? Assalamu alaikum sakiraɓe on fof on calminama sanne on jettama sakiraɓe fof on beltanama sanne sakiraɓe meɗen ñeyɓe e jamɓe e fulɓe e rimaɓe meɗen on fuu oɗon beltana sanne kuuɓal moɗon e kiɓɓal moɗon kawtal ngal gaɗɗo hannde ngal weliɗo ɓi pullo fuu woni ɗum woni aduna o fof donc min Hammadou Almami Dicko mbiɗa welti e kawramal ngal sanne tinnoɗen ne fa hannde hono nde gaɗɗen joni ni fa hannde kawramal ngal yo Allah wallu ngal yawa yaare yeeso onon ñeyɓe fulɓe ngala kona ñeyɓe jaaɓe ngala kona ñeyɓe rimaɓe ngala kona ñeyɓe donc e inna goto e abba goto tinnoɗen fa hannde nanggodiren nde tiiɗodiren nde
ko tawde mawiraɓe meɗen babiraɓe meɗen ko ɓetti e ko waɗi hannde fuu poti yeɓoɗen ɗum poti jeggiten ɗum par ce que ɓi adama so yeeɓiɗa ko tawɗa ko fuu abman ko a tawayi donc sakiraɓe ɓeɗe weltino sen e kawral ñeyɓe e kawral jamɓe wonɓe ɗo ɓe e kawral rimaɓe wonɓe ɗo kala ɓe fulla fuu gonɗo ɗo on fuu oɗo mbiya bisimilla vraiment weltare nde gasi sanne ɓe weltike san e dow inde pulako fof e dow wadde meɗen baale meɗen fof donc mi salmini on sanne mi yetti on mi barkini on yo allah wan kawral ngal yo ngal yaaru yeeso assalamu aleykum nangodire tiiɗodire nangodire tiiɗodire kokkaɗo haala fof ɗum haali gol kogol haali nangodire tiiɗodire nden no walde bonde so moƴƴinide tinno ɗon nangodiron tiiɗodiron no walde mo minen min faabotoɓe onon jeeyi bon walde men walde mo fuu enen jeeyi nden no tiino ɗon tiiɗodiro nangodiro nden no jooni en noddan kanko hoorejo galbal ñamana Boubou Tigal nden no fati Boubou Tigal yottata ɗo nden no e mbiɓe mbarkini Adama Allay Sankari ɓe mbarkini tabital pulako ɓe mbarkini walde kaldal e kawral ɓe mbarkini fondation SAEF sabi ɓe fuu mi warta hen SAR woni ndennoto président patronat so Diaye Sagari d' accord min garta hen nden no joni min kokkete Boubou Tigal barawari e inde Amadou Diaka wari e inde galbal ñamana Amadou hokkama haala eyi ko nodduɗon min ko seyni min welimi yo laaɗo moƴƴi ko laari ten no ngaɓɗon ɗi gasi en fof inno gooto abba gooto no noddimi noddango welimi yo laaɗo moƴƴi ɗum woni haala nden no joni e gana kokken kanko docteur Hamadou Dicko président capital do kanko ɗum somo jogui ɗo konngol nden no fa hande wiide tan ɓe jaw ɓe mbarkini ɓe jotti yimɓe waɗaɓe moƴƴere kamɓe walde ɗe ɗum ni Adama Allay Sankare Idrissa Sankare tabital pulaku Mali e walde kaldal e kawral e fondation SAER Diaye Sankare ɓen fuu paabike ɓon gaɗaniɓe nden no wiɓe mbarkiniɓe assalamu aleykum sakiraɓe fulɓe ɓe fof mballama yettama saabu sen mbi ñeyɓe pulaw eɗen mbawi wiide ko fulɓe ko en fuu kawti so laati fulɓe donc hannden sonen mbi enen ñeyɓe sabu hannden mi ñeeƴa yimɓe fulɗo o ñeyɓe sabu so wiyama fulɓe fay gooto yaldata e gonɗo so a wi o wo ŋeeño mais an ko a pullo way hono a itti pulako waɗi hannden so onon o kawriti o mbi oɗon lenta faɗo ŋeeño Mali fuu woni renta nangodira fuu mbiɗa sikka fulɓe no kaani ceeyo no kaani cuusa no kaani anndude golle o no anni yaarude yeeso e ɗum saaɗi par ce que hannden so ñeyɓe fuu ndenti kawri gaɗi tamre laatake neɗɗo gooto pulako o yarana yeeso ina tilsi o yaara yeeso sabu ñeyɓe kamɓe mbawi bonde kamɓe mbawi moƴƴinde so moƴƴini tan moƴƴa so bonni bona sabu onon mbawi ñootude hakkude yimɓe fof onon jaata ley yimɓe fof onon anndi no yimɓe fof gorra woɗi ko mbiyatmi on tan tinnoɗon kawral men ngal tawe ngal wona gattengal fa metta fay gooto ngal wona gattengal fa ceedon e fay gooto ko ngal gattengal fa keɓen no jaaren yeeso sabu eɗen anndi ko woodi on fof e ndulla so a yii hannde ñeyɓe tan kebbini ɗo mbiɗa waawi wiide torro goɗɗo o waɗi ɗo so torro walano fof no layya gandori ni temedere e neɗɗo mo tawatake ɗo hannde woɗi so en mbi en fuɗɗo gonɗen fay gooto heɓata hodde fay gooto heɓata ñaaƴoyde wuro muɗum eɗen kaani anndude ko woodi Allah hokke en hakkille tawa kawral ngal mo hakkille heɓa fano jaaren yeeso min kam ɗum ɗuɗo nodda no jogii faade e ñeeɓe pulaako donc Allah hawri Allah wannu no moƴƴirta fof fa keɓen jamɓe deƴƴo warde no leydi meɗen
donc on fof oɗon jaafo oɗon jaafo sabu haala yaafaɗo hannde surtout haalde ley mawɗo ene tiiɗi sanne donc assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh docteur ko mbiɗa ko nenno en duwoto beete allah pinɗe nde jonde fuu ne jooɗe jonde fuu ne jooɗe en duwoto yo laamɗo wartir jam e leydi men ndi yo laamɗo wartir jam e leydi men ndi nden no faa hannde e hono faabiɓe wadde ñeeɓe ɗe fa moƴƴina assemblée général mo hannde ɓe mbi e barkini amical jawam e mali sabi amical jawam e mali kay ndu wonko walliɓe e dow golle maɓɓe o nden no ɓe mbi barkini amical jawam e mali e galbal sans fil sabi so noddi ñamana wajibi nodde sans fil nden no kanko bara wuuro mum wonɗo omo jogui konngol e inde galbal sans fil sabi so wiyama galbal sans fil galbal ñamana assalamu aleykum assalam mi yettinat ɗon nelal sabi jowro bokko ana wonno ɗo o witti anda ko jeyata ko seeya subana renti andon hannde neɗɗo kala gollowo daamaji wala ɗo woni yimɓe fuu naɓɓe dogo firi lumo dogo firi ki beete hannde fuu don se nangi donc waɗomi joɗɗo fof yimɓe witti nden noon gollowo daamaji o yeppi mi hooroɓe galbal sanfil o yeppi nela junngo am miɗen barkina yimɓe ɓe fof kala garɗo ɗo duwabugo luumo duwabugo wala nden noon kala garɗo ɗo hooreɓe galbal sanfil pulla amen janda amen ɓaleeje amen ŋeeñe amen kala gollowo sanfil fof hunde nde ana weli ɗum ana seyni ɗum nden noon min nootikiri koyɗe amen min nootiri ko notorte fof nden noon allah moƴƴi allah yaaro yeeso andon tan kala gollowo dabaji hannde fof ana e sugulla miɗen darde on du'aw yo laaɗo reen leydi ndi fa han yo allah moƴƴi nanngu ɓe ɗum yimɓe donso en ɓe nanngi jama o andon ɗum ɗo anndu yimɓe donso en ɓe ƴuuri ko ɗum fuɗɗi ko warde jooni ana foti camion ji sappo baali koɓe jippini ana foti camion ji sappo baali koɓe jippini soɓe ɓalti allah waɗino walla ɓe mursi nden noon ɗe balɗe fof miɗen gondi haalde laamu o soɓe mbaawi ni ɓe daro so ɓe mbawami kalna jama hon fof yetto so ɗum kadi waɗi ɗon mbaalu hunde so waɗi ɓe banta e lawol ngol nden assalamu aleykum wa rahmatullahi bon ɗum ana holla ndenno o jii jama o fof wiyowo wiimi e mbimami fof ana welti e golle mo o sabi garɗo o fof ɗum haali garɗo o fof wi ana welti e golle mo o ndenno ɗum kay yo sewo manggo ndenno tiine faande tiinata ana heddi ndenno joni e garan commission janoɗo so yiidoyi fa ƴeewa hoɓe yimɓe kalfinte walde ñeeyɓe fulɓe mali ɓe gara ɓe gadda liste o Oumar Saré la liste bon nden no homo fuu socca nowru mum noppi mum fa laaɓa heɗo coccede noppi mum fa laaɓa keɗɗo eɓe gara fa ɓe jangga liste o monsieur le président. Merci. Ex-président Jonika, ancien président. Non, un président, ancien président. Bappa ñagion lawol kasim. Assalamu aleykum kasim sakiraɓe. Nenno honno haalno ɗo no woni yimɓe keƴaɓe fa tawe ana daña ko jiidani en. Nenno ko ɓuuri heewde fuu so bureau an joƴƴini fuu noneji tati ɓuuri heewde waɗede. noone arandejo o ɗum woni en garan kuncen juuɗe men mi ɗiɗi mani mais ko ɓuuri hewde fuu ɗum aɗa wadda base noon ɗiɗi ɓerde o en gaɗa yonno élection watte no vote en joɗɗinan botoji hedde ɓe gaɗa hen après yimɓe lima tata ɓerde nde woni ko ɓuuri hewde waɗede ɗum woni ko ɓuuri ñeeñude ɗum waɗi so enen ñeeɓe ɗum seɗen golla fof en ƴeewan ko ɓuuri ñeeñude ɗum woni yimɓe kawrinte de on fof hakkille muɗum daña ko enduɗen so en endi fuu garen kollen yimɓe ɓe mbiya en ko enduɗen ko gasina ɗum ana haani ɓeydede hen nanni hono haani yarude nden no tataɓel ngel ɓurgel ñeeñude ngel ɗum min cuɓi e dow ñeeñako o donc yimɓe cuɓaɓe du cuɓama no tawrete ana keɗa ñeeɓe fuu machine no tawama hen gimbal no tawama hen ñooro tawama hen fatawi yimɓe fof ne keƴa hen siŋaji ɗi du fuu tawama hen ɗum woni so wiyama ñeeɓe haalande on tan golle o e wona golle jaafuɗo par ce que so wiyama fa joɗɗinen amiri ñeeɓe keñe wande ñeeɓe ana tiiɗi sanne jonno ko tiiɗi fuu
ana yaafade joom hakkille ko tiiɗi du fuu ana yaafade ñeeño par ce que enen mbiya ñeeɓe enen mbiya ñeeñinen na nen so dokkama golle ana hante golle o ana ñeeñe e fuɗɗude komin golli ko won sariyaji ɗi min joƴƴini taweteeɗo ana laato hoorejo ñeyɓe o tawe ɗi sariyaji ka noonte ɗi nooneji ana e muɗum ɗi nooneji woni hoɗum go'o tawe joomum yo mawɗo ɗiɗi tawe joomum yo ñeeño annduɗo ko woni ñeeñaaku e jinɗo ñeeñaaku tati tawe joomum yo jooɗiiɗo sabi mo wona jooɗiiɗo waawa laamaade e naye ɗenngel tawe joomum ana waawtani hoore mum wona joote faa heɓa ko ñaama e walde nde ndaarata ɗi woni sariyaji nayi ɗimin joƴƴini ɗi tawete momin endoto o so ƴeewama fuu ana haani tawe e muɗum tawi ɗan waawi heyde ñeeɓe e jokkude e muɗum min gaɗi heen hunde ko ok ko wiyete président d'honneur en ɗum woni yimɓe taweteɓe ana paabo bureau o yimɓe meɗen mawɓe ɓe ka taweteɓe so ɗen gondi e golleji fof ɗe mbawi hollitude ɗumen hatta ɗum mawɓe ana le bureau o de mais hunde ko wiyete président d'honneur en ɗum min joƴƴini tofon somin tiligi ko wiyete président d'honneur en ko fuu min kalno on yimɓe ɓe min endi e bureau o ɓe enen fuu ƴeewden so tawi ɗum gasi tan tawi en kellan ɗo woni bureau o jooɗiki hatta so wiyama waalde wakkati fuu waalde nde ana wawi ɓamde anniyaji wiide min ɓeydan hen ɗum min ɓoytan hen ɗum namin gaynan ɗum ka hatta mais fuu wawa gasude hannde ko endete ko ɓuri jogade barke ko ɗum endeten hannde ko heddi ko jokkel e moƴƴinde président d'honneur en ɓe min endi min endi yimɓe jeɗɗo tofon joni noon en mbawi ɓeydede go'o min gaɗi allahy hasan bokum ɗiɗi min gaɗi mamoudou bouri tati min gaɗi kisi afo nayi min gaɗi allahy guuro masinanke joyi min gaɗi allahy sare seeno sa jeegom min gaɗi dawda jon jeɗɗi min gaɗi abdoullahi andititeur ndulla sare mi duyi de non ayo min gaɗi joni ka min jokkini hen bocara mayga kay ndumi leydi ɗum hen ay so président d'honneur en ɓe iwi toon joni ka non ɓe président d'honneur en noon ko an wawi tede ɓe gara ɗo fey komin indi teddi komin teddinide joni ka homo fuu fiɗɗo noppi mum heɗo komin golli bamatoɓelo min kadino yo golle tiiɗum noon sanne ko mbiɗa a daran e ñeyɓe fuu a tawna ɗo wawi heɓde temedere muɗumen jonno ley temedere nde so yimɓe dokkidiri hakkille fuu min paami tan laamade yo tedde ngal noon mais no laamade ɗo yo hunde fillitotede noon en dokkat goto hande janggo goɗɗo hokke noon no yimɓe fuu mbawa heɓde no gotere min endi El Hadj Ousmane Sy Di Ewosi o yimodoro sakiraɓe keɓeɗen togo keɓeɗe e mujje e gawro debbo mujje tamo gawro debbo to birti o ko kede ɗaɗum o gullanɗo caggal muɗum acca hakke
caggal muɗum min keɓanimo jokko en jeegom ko wiyeten vice président fa joni paamon tan min ciini golle o ñeeña min ciini no tawrete nokkuji men ɗi fof so wiyama machine e ñoore gimbal fan tawe hen min ciini ɗu tawe siŋaji ɗi fof an tawe hen par ce que ɗum yo kulle joguiɗo nafa sanne jokko makko arande min gaɗi Hamidou Sare anditirteɗo jam reewi jokko makko ɗiɗo min gaɗi Hammadou Jigande jokko makko tatoɗo min gaɗi Léo Terera worɓe ƴa mbawa yan tagar rewɓe jokko makko nayoɗo min gaɗi Ousmane Samba Sare jokko makko joyoɗo joni kadi ɗa haaja gacci de Boubacar Sare di Jalawel keƴaɗo Wambay jokko makko jeegoɓo Boukari Hamba Bokum président ñeeɓe Segu ko jokke muɗum secrétaire général min endi Oumarou Sare ɗum woni min jaati kalowo secrétaire général adjoint Dawda Kaɗo Sy secrétaire administratif Hammadou Ba adjoint makko Moussa Dramé aɗa anditire Mosal secrétaire à l'organisation ɗum woni daraniɓe hunde fof so tawi golleji aɗa gondi ɗum aɗa teddi sanne wajibi kina yimɓe kewa ɗon min gaɗi Hannu Gakou Cambal Jigande Ali Kouthio Sare Moussa Kassé Mamadou Diong Amadou Masinanke Vieux Sare Diando Gouri Bokum Madina Sare e Mamoudou Yaya Darame jogotoɗo tamande nde o ko wiyete trésorier min endi Allah Kisowo Kassé jokko makko yo Boubou Lere Djiga commissaire au compte ɗum woni jattotoɗo tamande nde so tawi ene hiɓɓi Oumar Hamidou Bokum adjoint makko yo Nassourou Sare Nassourou Ambaye Sow daranir information et communication Papa Kenem adjoint makko yo Kola Bocar Djiga relation extérieure daraniɗon hakkude men enen e baale goɗɗe ɗe min gaɗi Abou Gouro Moussa Kouyati adjoint en makko yo Kisi Djiga kañe e Bourassi so wiyama ñeeɓe wajibi art et culture wan par ce que ɗum woni golle meɗen min gaɗi toon bellajo anditirteɗo Afatoko Sisawo min gaɗi Maba Ngogo anditirteɗo Sango Almami Gani e Mabo amin Toubako Thiañowo kaalo Toubakonkoro Alidi Sare formation ɗum woni daraniɗo kibaru jande meɗen e famgol meɗen min gaɗi toon Mahamadou Sare andire Mama Sare jeunesse et sport min gaɗi toon Hamadou Kouthio Sare
Hammadou Barasango, Jubbi Jara et Baba Demba Djigara. Secrétaire dernier au développement de l'Union Médiation, Ngadi Ton Barki Sare, Kenya et Barawourma Djigara. Jonika secrétaire au conflit ɗum woni daratoɓe tawe basi wattale walde nde so won ɗum ko ɓe famru ɗum fof ɓe noddat ɗum ɓe kalda ɗumen ko woni gonga fa tawe ɓe nanga lawol min gaɗi toon Ibrahima Sango min gaɗi toon Jara Ila Djiga min gaɗi toon Yero Sakke Sisawo min gaɗi toon Sekou Hamma Djiga min jokkini hen secrétaire daraniɓe kibaru diina sabi fulɓe ko golli fu wajibi diina tawe hen religion affaire religieuse min gaɗi toon Hamidi Sango Mobbo Mabo Yaya Daga Maysa kañe e Samba Saddaga Sare sakiraɓe ɗum woni komin endi yenno mbinomino endugol noon so en jooɗiki en kaldat en kawran so tawi wonko mbawɗen ɓeydude hen fuu en ɓeydan hen ayo yamte e mbi wonko wonmo diwmi secrétaire promotion féminine min gaɗi ɗon Binta Guissé donc ɗum woni komin endi so tawi ɗum nangi hakkille meɗen fuu en fof en immo to dartoɗen kellen mbiyen ɗum hawrani en aywa jooɗe bisimilla jooɗe joni on fuu on immike on poɓɓi ɗum woni on kolli oɗon kawri e maɓɓe ko gaddi ko on kawri e maɓɓe ɓe woni halɗinaɓe walde ñeyɓe fulɓe Mali nden no joni ɓe endiɓe en kawri Elage Ousmane Sy e aussi ana wawi halfinede walde fulɓe Mali ñeyɓe Mali ñeyɓe fulɓe jooɗe tafo jooɗe on calminamo caggal joni jooɗe tafo ɓe kolli wiide wakkato juutiɗe ɓe mbi biro rewɓe ñeeyɓe ana haani joƴƴinede présidente maɓɓe yo lewotirera waran joƴƴina biro rewɓe ñeeyɓe walde rewɓe ñeeyɓe caggal muɗum jeunesse ɗum woni sukaaɓe ñeeyɓe walde mum waran joƴƴine nden no jooni en ko golle o yuɓɓiki nden no en noddanmo kanko Elage Ousmane Sy e aussi Elage Ousmane Sy président kesso o Elage Ousmane Sy s'il vous plaît Elage s'il vous plaît jooɗe keɗe miɗen garafami ko président kesso o haala président kesso o aɗa harma hokke konngol non c'est pas la peine ɗoɓe ɗaɗam woɗɗata jooɗe ɓoye tan président so tawi warde joƴƴinama président kesso o omo haani hokkede konngol
fewtude jama o nden no kanko Elhadji Ousmane Sy ennama e makko en tawi ana foti nden no mo hokkama kogol Elhadji Ousmane Sy bisimilla sa assalamu aleykum kala julɗo gonɗuɗa waaleykum salam on tinnima on jarama yo Allah sow baraji yo Allah yoɓ mbiɗa darde on duwaw yo Allah rokkama wawande on pawi kam dongal mangal kono ko Allah wawi rondaɓe yo Allah ronda joni mi barkinima ñañɓe aduna Allah o foof e ñañɓe mali foof ɓami teddugal pawe dow hooram joni noon ko onon wonɓe nde fof ndendata ballami dongal ngal min goto mbawana dongal ngal kala mo inde mum haalaɗo mo inde mum haalaka ɗo fof rendan wallami rende golle ɗe yo Allah won ballo golle ɗe albarka Allah albarka moɗon salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam joni en mbiyam ko awluɓe ɓe gaɗa yambere seeɗa foti men sakade awluɓe gaɗa yambere seeɗa foti men sakade awluɓe bisimilla o gardaga hoɓoɓe oɗo seeɗa ɓe kam bitti duuko eyi kay mawa joɗade ɗum o gara ɗo yewtere seeɗa yimɓe mo seeɗa yewtere bandiraɓe salamu aleykum moɗon awluɗo so gardama mimide welto hen no fewi e caggal salminde Allah e yettude jomiraɗo toon bawɗo min mbi alhamdoulillahi rabbil alamina so ñeñɓe hakkileji mum are yam wiide lewtirera gara gona 3e vice président min mi weltima hen no fewi ko weltare mawɗo min duuɓi sappo hande so wona golle fulɓe tan koye ɗum tan gonmi so fulɓe mbaɗani kam o honneur mi weltima awa bana bandiraɓam ne ɗo baboye samne ɗo Amadou Sissoko ko ɓiyam ne ɗo Fanta Sam omo e weltade omo ɗo e nan sago Allah sago mum caggal yettude Allah e julde nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam salminaɓe l'islam woni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh darde mo darimi o ko lewtirera dono laasana tirera tan mo gandanta Mamadou Tirera ɗi jigué lam e ɗi Kumba lam assalamu aleykum e tan mo gandanta Mamma Cindel mo lamɗo julɓe rokki inde waccore o wi mo anda muro tani ko dari ɗo lewtirera omo salmina on omo daara jam on teddinimo yalla teddinoon omo ñaagi on duwaw omo duwono on omo ñaagi kadi leydi ndi yalla addu hen jamme e cellal e ko ɗum wonno salminalu makko assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
sare sisa wonde ala hande ɗum ɗo soboɗo wowno ɗum ala hande ɗum ɗo illa hande waɗay illa hande waɗay waɗedema président ñeewi aɗa ema sabu ko Allah waɗi neɗɗo so tottama a faami Allah waɗi ko haali aɗa haali waɗana ɗum ɗo sisa wonde sabu ina jande min jiima hunde fof wona geeƴa komin jiirayma ina jande min jiima ko wona geeƴa komin jiirayma ina jande min jiima ko waɗa geeƴa tan gonduɗa ina jande min jiima ko waɗa yeeɗe yeeɗe tan gonduɗa sisa wonde aɗa haali o place komin jiima hande ɓe wawi waɗi duuɓi sisa wonde aɗa haali o place yiiraka fof tima yiiraka a yiiraka fof ko ɓefta geeƴe fof a yiiraka wallahi hunde fof ko ŋeeña walla hen Je suis vraiment content. Je le remercie tous les Niaïmé de Mali, tous les Niaïmé du monde entier d'avoir me choisi pour être leur président à mon insu, sans me prévenir. J'étais venu tout juste pour assister les réunions des Niaïmé. À mon grande surprise, ils ont parti se voir sortir avec mon nom comme je suis président de tous les Niaïmé de Mali. Dans les jours à venir, quels seront vos principaux sentiers? Bon, mon principal sentier, c'est pour réunir tous les Niaïmé de Mali et du monde entier. Et de faire entendre tous les Niaïmé de Mali et du monde entier. On va se collaborer, on va travailler ensemble. On va tout le travail qu'on doit faire, on va faire ensemble pour les Niaïmé. On va faire le rôle de Niaïmé aussi. Niaïmé, ça veut dire quelque chose. C'est un rôle que Dieu a nous donné. On va pratiquer le rôle de Niaïmé. Si vous avez par exemple un dernier mot, ce serait lequel? Bon, mon dernier mot, c'est pour remercier toujours les parents et les amis de connaissance, comme nommé le président de Niaïmé, à mon grande surprise, à mon insu. Alors je le remercie et je ferai tout pour remplir les conditions. Je vais tout faire pour le satisfaire tous les Niaïmé de Mali et Niaïmé du monde entier. Inch'Allah, je demande de bénédiction avec tous les parents, tous les amis, toutes les connaissances, des Niaïmé, des Rimbe, de Fulbe, de n'importe quelle race qui me donne le coup de la main avec les bénédictions pour que je puisse obtenir ce travail, cette place qu'on m'a confiée. Merci, monsieur le président. Merci. Ok, d'accord. La grande dame. Oui, on peut aller. C'est bon, hein? C'est bon, ça. Ok, bonjour madame. Bonjour madame. Non, mais attendez, quelques mots en français. Quelques mots, hein? Juste des impressions. Votre nom, vous allez vous présenter. Je me nomme Madame Sissoko Léoutirera. Vraiment, ça, je n'ai même pas un mot à dire parce que j'ai été surpris en me donnant cette place-là pour être vice-présidente et présidente des femmes de Niaïmé. Ça, c'est honneur. Et le président qu'on m'a donné,
qui est M. Si. Il s'est tellement battu pour mon émission qui est à l'Africa Blue Weltari. 10 ans de travail pour les Peuls. Le nom de l'émission même c'est Weltari. Weltari veut dire je suis content, heureuse, Nyagadila, Bamanankana. Donc si les Peuls ils ont eu ça comme récompense, ça vaut mieux que l'argent. Ça vaut mieux que tout. Cet honneur-là, mes enfants vont en profiter. Mes petits-fils, la famille. Donc je demande au bon Dieu que Dieu nous donne une longue vie, qu'on puisse travailler pour le Mali. Merci, merci madame. Merci bien. Quand dit bon, non, Elo, on va prendre vos sentiments en Bambara pour l'émission. Ah d'accord. Oh oui, Elo, ça pour ça. Walmani Sinju sur la chaîne du continent Africa Blue Kononala, Nebe Alafoka, Barkadabi. Kasali akachibani mainka amnata deni Abdoulaye de kisini nema baye hadama de ni femi sorodo mi be ala foka barkada ne fay jeli de ne marka jeli de on be bonyoro kanyaga me ka flyer kan fo nyo soro mbade fe ne bay gawlo de bon namona mam so de bolo ay flakan don da kono bon ni nyene bolo bi aka boni hadama de bi joka na folo mi yanka ni nga boni oyi karsa e barake flawi anga récompense kay kaneke monsieur Sika vice-président qui est Moussoula mado mbe dami soro ola kwa dans le monde entier mbe do awde ala ka ta fanga dama mais ni honori ne kelente ne ni mbalima ni sinju ani kabila awde do ani Africa surtout Africa au minien accompagné ni barena pendant 10 ans ka plaka émission yi toke Weltari flakande otumaneni Africa Blue jele memi onerina ala kan sakoro ala kan ande sakoro kira kan merci. Ah ok d'accord. Donc vous allez juste ramasser ce que vous avez dit en français. Hein? Vous allez ramasser ce que vous avez dit en français. D'accord. Ok, allez-y. ñafo cokomina an bɛ duwawu kɛ jamana ala ka an bɛn ala ka jamana sigi ka kɛ hɛrɛ ye ala ka faamaw ani fantaw bɛɛ ɲɔgɔn ala ka kɛlɛ ni ala ka ɲini ka bɔ an ka jamana bɛn ka kɛ an ka président Asim an ka baarakɛ ɲɔgɔn ani premier ministre an bɛ ala dali ala k'u dɛmɛ ka jamana ni dila ka élection dila bɛn ka kɛ jamana na an ka dɔ da kelen an ka bɔ da kelen an bɛ ali dɔ la ala dali ala ka sɔn o tɛmɛnen ko min kɛra ne la a diyara n ye parce que fɛn ni ne ma sigi n'a ye a fɔra ɲɛɲɛw bɛ fara ɲɔgɔn kan tɔntigi la ne nana o y'a ne surpris ka fɔ ne bɛ kɛ ɲɛmɔgɔla bɛ ɲɛɲɛ bɛ ka président ye a diyara n ye mɛ ne ma sigi n'a ye mais alhamdulilah an bɛ ala tanu harbi nunu ɲane sugandi ala k'u sara ala ka u jigi fa o y'a jigiya min da ne ka ala ka taa fanga di ne ma ala k'a kɛ ne ka dila ka ɲa k'u dusu suma ne fana an bɛ ɲini ala fɛ ala kana tɔɔrɔ si se ne ma a ko la mɔgɔ mɔgɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛ mali kɔnɔ ɲɛ ninnu bɛ duwawu ɲini aw bɛɛ fɛ aw ka n dɛmɛ danna min dira ma ala k'a taa fanga di ne ma ne fana bɛ duwawu ɲini duwawu kɛ aw ye ala ka an bɛ dusu suma ala ka jamana ni sabati ala ka an kanbɛ sali ala muhammad voilà attention allez c'est vrai voilà Voilà, merci.